onon rewintoɓe Bowal Ganni yewtere mon renda neesu e pinal hande en gari halde ko fati e ko wiyete valeur culturelle kono non ko yidde tengtinde holno tubakoɓe jiranno ɓaleɓe e saaha biyeteɗo l'ère de dénégation yidde hollirde ko wiyete ko ɓural walla ko wiyete ko pinal so pine ñawodiri e nder koye men ñamodirat e koye men ala fof pinal ñawowal pinal gongal ha yaltina e tafgo mum kanŋe kala pinal sikkat ko kañum ɓuri gongal ngal Afrique baleri e yiyande tubakiri pelɓodiral pine certuɗi e nder fina tawa e aadaji hanki woodi ko taari ko woppiri en e baɗe hande nangiren ɗum baɗe bonɗe walla coofɗe tawa so nawtama e yonto mum ina jogo firo ina jogo sababu godalngal mum ma mbiya ni ko wiyete ko valeur fawi tan ko e nokku o fawi ko e saaha o fawi ko e rendo waɗowo ɗum ngo wonko dangirteɗo ɓural taw so nawama banggue goɗɗo ko jasere wonko woni to jasere taw so artirama ga ko ɓural ɗo mbayɗo yimante ina amane ina wiye en janoru dogi golle ko mbaddi ɗum famata ko e rendo men walla famata ko e rendo men islamiyankewo ɗo mbayɗo waɗante jelode totte nulde ubbite hen so rende men islamiyankewo wawa ɗum famdi wonɗo jaɓate e nder rendoji aduniyankeji ɗo mayɗo duppote wonto ndondi waɗe e butel mofte walla ni hen sahaji wonto ndondi werle e maayo yaada e warango gonko men islamiyankewo wawa ɗum jabde kono won rendoji jogoniɗi ɗum dalilu ɗo nguyka nangirte ɓural gujjo mante sabu jaɓanede hankadi woni sagata rendo men ina hersira ɗum tawa noon won rendoji ɗo tan ni e nder leydi Sénégal wone diwnoji ɗin rendoji ina parnoro nguyka ina mbakkoro nguyka e jamfa yidde wiide no neɗɗo ɓuri wawde jamfirade neɗɗo fof to banggue ƴoƴre mum ko noon o ɓuri wonde neɗɗo pinɗo elle wadde rendo fof so ñaawi rendo heddigo ngo yaltinta kangi e nder jolgal mum kono noon ko ma jali ñiŋi seyfiti walla jalkiti rendoji no paamirta ni kala geɗe pine taarini ndi ina foti wattorede hen wona mere tubakoɓe so mayorama mbiyatama ko feu kaari manam jeyge kaari enen so en mayirama so eɗen duwo mbiyen yo Allah ɓuɓno ƴee makko moni hen fof so namdetama dalila mum ma taw dalila o ina yowiti e rendo ngo wuuri ngo kono kala ko rendo waɗi kongo wawi wonde fof ongo jogani ɗum interprétation woni ko mbiyeten facciro koye on fannu pamraten garangal tubakoɓe pele mumen gadani e nder Afrique ɓaleri kolliri tawani ɗo e Afrique yimɓe kono tawi ɗo ko kulle kaaloje ɗum ko wiyete l'ère de dénégation yonta jeddi arino momtude kala ko tawno ɗo beela ina aawa hakkilantagal kesal lowo ɗum e hakkillaji jaaduɗi e fina tawa tago Allah ngo woni la nature ndende dey wona yimɓe cuuneji mbaɗi ɗum e nder tubakoɓe ala ko ɓen ɓe mbiyata ɓe anduɓe
ko ɓen dallini ngam rokkude sababu godangal jimadi macungagu dahngo e kala bonandeji pawadi e ɓalejo kono hade on yonto jeddi arde ni woni lerdo délégation nelaɓe tubakoɓe adiɓe tellade e nder Afrique e timo jangude rendoji men ƴewde holno pamirtoɗen ƴewde holko jabɗen holko caliɗen hol ngakkat e rendoji men hol ɓuure majji holno ɗi natorto ɓen ɗon woni ɓe mbiyeten missionnaire en walla explorateur en ɓen ko nelaɓe arɓe ñukkindade rendoji sabu rendu men fadde e weeyo men walla tarinu men wasde ɗum rokkude wawde wadde won gueɗe ina jiila yo holto ɗen gueɗe mbawi waɗede beele ina mbawa ɓamtude rendoji mabɓe ɗum ɗon jibini dahngo caggal mum jibine jimadi woni colonisation kono ko adi ɗum ko dahngo ngo woni esclavage Mango Park Savorgna do Brazza René Caillé Denis Diaz e woɗɓe waɓene mabɓe ni pawino pele mumen gadani e nder Afrique yidde famde nesuji men ko bindi mabɓe ɗi ɓe nawtuno jibini ko wiyete ko esclavage caggal mum la colonisation sen jangguitimo rendoji men hande ma en paam ɗum ko jolno e on yonto ko ɗum woni e yahde hay hande e tubakoɓe natoɓe e nder nokkuji men ina jangguito fannu no gurdaten ni koɓe nelaɓe arɓe ñukkindade leyɗele mabɓe ƴewde holko leƴƴi men jaaɓi holko cali ɓeɗo ɓe limtuɗen foof pawi tuufere adande gostigu Afrique nde garno jukkindade ɓe mbino ko Afrique ala neesu ala pina ko ndin jencude mabɓe nde ɓe jiiti e nder wittoje mabɓe ɓe tongi e nder defte ɓe nawtani leyɗele mabɓe ko tugnade ɗin wittoji mabɓe jibina dahngo ngum kalɗen ngo kono ni adi ne garoyten e dahngo Afrique yankoɓe e sifade holno ɗum yaruno ɗo hande eɗen ɓuuro dartade e haralde wiyeteɓe ko anduɓe tubakoɓe hutornoɓe gandal mumen e bindol mumen ngam mumtude ɓuuri Afrique yankoje tawa ko nden haralde ɓuuri jalde e hakkillaji wonde Afrique naajo e kullel ko gotum eɓe jogui gando mabɓe mboɓe mbiyata Lévi Boule so en pindini Lévi Boule e ɗoygol mum bindunoɗo la mentalité primitive enen poti namdetademo beela so wurti hande omo refta e ɗen ɗon ƴettoje ɗe o ƴettino Afrique walla ala walla ƴeew yen Newton wasani darade nden darde nde habri Afrique alana dartol hade garangal tubakoɓe saabu e wiide makko dartol fuɗɗi ko nde bindol fuɗɗi jaalade so wona Lévi Boule so wona Newton mataw ko Arthur Gobineau e nder deftere mum wietende essai sur l'inégalité des races humaines windi wonde Afrique naajo kullago mum winda koye nder terɗe mum kormorde Lucien Lévi Boule e nder mentalité primitive mo kalnaɗen o deftere windande 1921 walla mentalité prélogique wi ko hakkilantagal ko gueɗal boɗejo hollirde wonde won gande ko boɗejo tan wawi ɗum hutorade ɓuuri tengtude noon e gande biteɗe la science woni gande luggi Arthur Gobineau e nder bindanɗe mum ha hande holliti e lawagol leƴƴi windere so waɗama lasol ko Afrique naajo arata laaci o wi ala ni ko sernimo e kullel koye deftere makko essai sur l'inégalité des races humaines ɓeɗo foof e nder haalaji men Hegel nukki hen jayge Hegel philosophe gandaɗo tugnorteɗo to banggue ko woppiri aduna o e kongi e bindande e nder deftere mum la raison de l'histoire e nder kadi deftere mum wonde wiitende leçon de la philosophie de l'histoire wonko haaɗi kanko Hegel o wi
Afrique ko duudi cukaagu tarik. Afrique naajo kam e cukalel ala ko ceerti sabu o ala miijo o jogii ko muuyoji. O wi kanko Hegel ɓaleejo ko tagore aadanteere e nder surweende mum. O wi fayida Afrique naajo ɓaleejo tan ko sa ƴeewimo ma waawa andirde mo holno neɗɗo wano hanki hade neɗɗagal wodde. O jokki kanko Hegel e nder ɗeɗo defte ɗe kalaten woni la raison de l'histoire walla la leçon de la philosophie de l'histoire. O wi Afrique e mbaadi kuuftidindi ko nokku nattuɗo e hoore mum ngati e salade yaltude e nden ɓittende. Ndeɗo duunde ala fayida to bangal dartol mayre. Fayida mayre tan ko eɗen mbawi jangude e mayre no aade siforino e yonta candalagal e wemjede haddemo jeyeede e neeso aduniyankewo. O wi Afrique ko nde leydi kanŋe kono nattitnde e nder mum leydi cukagu ndi ganduɗa nana yooli e niɓɓere jammagu e sahande dartol aduna woni e naage e hoore. Hegel mbo tubakoɓe parnorto enen e koye men mbo jangaten e nder duɗi eɗen parnoro. O wi aade e nder Afrique ko tagore joni joni. Neɗɗo so yiɗi wonde neɗɗo ko ma salo jebbilade e tago fina Allah ngo. Kono ɗon ɗo omo seŋi e no o tagirani yo faam ko o dawal gadanal e gurdam ko muuyo fittano makko ɗowata mo. O wi ɓaleejo ko natal aade e nder candalagal e bonnedagal. So eɗen jiɗi faamdemo kanko ɓaleejo alay sago mbasen dardemo e fannu no boɗeje dardate ni walla no dardata ni. So eɗen jiɗi faamdemo en goppat kala ko ina wiye teddungal e neɗɗagal ko hono noon wiyeteɓe fulɓe, ko hono noon wiyeteɓe mandinkoɓe hoɗɓe e dow tule Sénégal e Gambie. ɗum ɗo fof ina tawe e nder deftere nde anduɓe tubakoɓe windi wiyetende dictionnaire anthropologique. taw rendini ko anduɓe hewɓe jaɓɓe settude kuɗe mumen ngam haalde Afrique haala bonko. Nde ɗo toɓɓere adande ko yidde hollirde wonde e nder dartol innama aade kala nde ñaawi innama aade bandum ñaawirta ɗum ko pinal mum, ñaawirta ɗum ko iwde mum, ñaawirta ɗum ko gonka mum. Kala kadi nde o ñaawiri ɗum neɗɗo on ɗon so ñaawi ɗum o famɗinat ɗum o faw pinal makko e dow pinal on ɗon. ɗum ni sa ƴeewi ɗum mataw wona tan hakkunde tubakoɓe e ɓaleɓe kono hay hakkunde ɓaleɓe e nder koye men moni fof so ina inna goɗɗo on walla so ina ñaawa goɗɗo on ñaawata ɗum ko e maale no ina famɗonira ɗum walla ina waɗa ɗum jeymo. ɗum ɗo ina fammina en e nder lappol innama aade e nder ƴellitgol mum ene jamanuji lelori e nder tarih e leppi walla leppi tarih no lelori gila garangal innama aade ha hande moni fof wonno miijori holno neɗɗo ardi holno neɗɗo wano taw miijoji ɗin ɗon ko innama aade miijoto ɗum miijo makko noon no wawi yaade haa ɗo miijo haaɗi woni miijo haaɗata kono miijo suwa tawa wodde sabu miijo ko tagore. Kono ɗum ɗo fof e nder nde windande ko yidde famminde rendoji men wonde kala ko joli hande ha jaali e nder Afrique koko miijono winda joƴa. Hayso tawi e nder hello wongo won tubakoɓe woɗɓe ɓe ganduɗa ɓe ina qirli pinal Afrique yankewal, ina ɓirli udditare ko nde tawi gay Afrique ina qirli nde ngari ga ko cikkanno ko walla ko janguno ko e defte ɓen tubakoɓe adiɓe nde ngari nde ga wona ɗum tawi gayete. E nder ɓen ɗon Molian ko hen jeeya. Molian nde simtata ɗangal mum e nder rewde e ŋore maayo Sénégal ngo habri holno tawri Afrique naaɓe no sikkirano ɗum. Ina gasa kanko Théodore Molian mbaɗanen mo windande heerindi
tugnade e nder nde ɗo deftere makko simtore ɗanngal ngal o wanno e ŋoral maayo Sénégal o yi hen kawisaji to banggue caño rendo juɓɓude rendo laamuji cuɓɓuɗi e gardigu pewngu ittangu neɗɗagu gueɗal. kono kadi yo en paam e nder ɗum ɗo ko mbiten la délégation wona tubakoɓe tan safalɓe ko hen jeeya. gote tugnorɓe to banggue tarih ne wiye Ibnu Khaldun so ƴeewama e nder bindi mum ma taw kañumne kala haala bon haali ɗum ɓaleɓe. ɗum ɗon fof jibine hande e fannu no waɗeɓe ɓe gono safalɓe walla ɓe gono tubakoɓe holno nanguiri ɓaleejo. heddi ko eɗen namdi to holno ɓaleejo foti wonirde e nder rendo pinal e neesu ha hollira neɗɗagu mum.